bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw Piindi TV on calminama on juurama on ñaganama Allah balɗe juɗe battane mbawɗo wonde duuɗo Baba Adama kala en jetti kadi en puɗɗorima inde gueno jurumdero jurmotoɗo jafotoɗo waɗa wona galla jaaɓe lamɗo lamɓe lamaɓe en juuli annabi makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tagɗo sabu mum en jetti sabbuji ɗi kala sababu wonde ɗum jiknaɓeɓe en ñaguima Allah yaaɓe yalla toon foftorde mabɓe heddiɓe yoddu so ɓooy en calmini sabbuji ɗi kala sababu wodede en ɗum ko jiknaɓeɓe yaaɓe yoddu so ɓooy yaaɓeɓe yalla toon foftorde mumen heddiɓe yoddu so ɓooy sababu goɗɗo ko arde eɗen kumnade hakkude men e yeeɓiyankoɓe ɗo mbawi wonde kala en ñaguima Allah hono musidɗo men lewral men Amadou Samba Diop e galleji makko ɓe calminama ɓe juurama ɗon calmiten joom galle o miñi kadi woni debbo en gorko suka en mawɗo en calmini dendagal wonɓe diaspora e kuuɓal en calmini kadi wonɓe ɗo e Afrique hay goto jejjitani wonɓe nder leydi kadi calminama juurama en mbiɗen ni en gari kadi hannde humnude aadi hakkude men e yeeɓiyankoɓe men e windande men Njanngen Pulaar en jetti Allah noon en jetti ɓinguel men hono Djiby Abou Dieng mo ganduɗa so gueɗeɗe peewi ko kañum woni caggal e ɓinguel men hono Jobba Sow onne kadi koye haralleɓe galle o jeeya en ñaguimama balɗe juuɗe battane moƴƴe no kewɗen wadde ni e kala saaha eɗen mbadda yewtere nde e ɓinguel men hono Elimane Gaydo en ñaguimama Allah balɗe juuɗe battane moƴƴe kadi yo Allah yetti cagatagal Elimane mi salminima mi juurimama a salminama juurama Baba Mat ɗo mbiɗani en calmini bandiraɓe yeɓon men ɗo e nder leydi hay caggal leydi kadi en jetti nangoɓe kaɓirɗe ha tewne kadi e Djiby o salminama o juurama no mbiɗani salade aadi ɓuuri cuttude aadi en pirtani aadi kadi yeeɓoɓe ayaw Piindi TV ha tindi noon kadi e yewtere men walla mbiyen yewtere mabɓe Njanngen Pulaar ɗumne kadi kamɓene ɓe jarama no fewi hande kadi en garti no mbiɗa ni ɓe jaafo no fewi kadi ɓe gacca hakke e so wayranoma no Pulaar weerni neɗɗo wona ko yiiɗi ko dañata ko dañi ko ɗum woni ko ɓamata en jetti kadi won liggotoɓe ɗo e galle ɓe hande kadi a yettama Baba Mat no mbiɗa ni en garte yewtere men Njanngen Pulaar hande kadi koto batte windande eɗen gandi en mbaɗino ɗo ko fayte batte e silo hijje o en garino hen en gaare hijjande en gaare silo hijje o foof en gaari hen hande eɗen naata e windande wonde so wiyama windande koye ko fayte batte mandel walla wiyen so heewi mbiyen mandon e namde ɗe ko namde nayyi kanji ɗi foof en tottarma tan kadi jaaha tableau yimɓeɓe kadi wooda kadi ko janggi hen namdal men gadanal holko woni mandel holko woni nafoore kadi mandel woni namdal ɗiɗi namdal tati holnde mandel arata e helmere namdal tati namdal nayyi holko serni mandel e hijjande mbiɗen namdal men gadanal holko woni mandel namdal men ɗiɗi holko woni nafoore mandel namdal men tati holnde mandel arata e helmere namdal men nayyi holko serni mandel e hijjande eyyi Elimane Allah jarama a jarama so tawi a namdima firo mandel a natani celluka e ɗemgal Pulaar celluka ko dendagal dosɗe celinoje haala to banggue dilliyankagal to banggue baymanagal to banggue mana to banggue maadi to banggue lelgo to banggue bindin e cilgol helmere mbiɗen celluka to ɗemgal ko ɗemgal ko dendagal dosɗe celluka ko dendagal dosɗe cellinoje haala to banggue dilliyankagal to banggue baymanagal to banggue mana to banggue maadi to banggue lelgo to banggue bindin e cilgol helmere ɗum woni celluka e banggue ɗemgal Pulaar ine woodi siloji ɗiɗi
ina woodi ko wiyete silo hijeewo fawingo e hitu ko ken yeru mbiɗen ina woodi silo ko wiyete silo hijeewo sen kokki yeru mbiyen joni tawi ko silo hijeewo yeru sa wiyama joni ya sil baaba baaba ko ba sa wiyama ya sil ɓalal ɓalal ko ɓa e lal sa wiyama ya sil ndulaldi ani ndulaldi kay ani ndulaldi taw ko ngandumi ni kay taw ko cikkumi ni kay tawana ndulaldi ndulaldi ko ndu lal di sa teskima ɗeɗo kijande fof en kokkino yeru ha garɗen to banggue ndulaldi ndulaldi mbiɗen ko ndu lal di sa teskima ɗeɗo kijanɗe fof ala hen fof ko jogui mana ina jogui silo wongo wiyete ko silo ma ndewo silo silo ma ndewo e nder silo helmete nde tan mana nani hen ko waɗi mana silo mo ganduɗa kala hen gueɗel keɓa guel taw ko ina jogui mana fami de yeru joni noon to banggue mandel ngel mbiɗa guel mandel koto banggue toko sidde muɗum wi ɗum mandel kono so heewi wiyete ko mandoñ won mbiyo e mandoñ won mbiyo e mandon fami joni noon ƴeewen kala hen gueɗel noon so dañama wiyete ko mandel walla mandon so heewi ciɗen ɗeɗo kelme silo kelme sil wawde cila wawdude cila wawdoyde wawdoyde sa sili wawde dañata ko waw dañade sa sili wawdude dañata ko waw daña de oɗo daña u daña de tawi ko wawdude wawdoyde dañata ko waw ha joni daña de oɗo daña oy daña de sa teskima wawnani wawnani wawnani
ɗum ɗo oɗo waaw o woni ɗaɗol helmere nde de o oɗo de on woni ga kadi u o oy o ɗum woni ceekirɗe ɗe ceekirɗe faami de o wona de woni maande fedde celluka woni ko onon haala mbiyata ɗum mafayi walla mafaca mafayi taw koɗo wonno helmere mais mafaca koɗo woni gollal ngal firlitaka joni wawo ko mandel wawa ko mandi hen gueɗel kala ko mandi gueɗel kala ko mandel ɗum ko mandil ɗum ko mandil ɗum ko mandil ɗum ko mandil ɗum kadi ko mandil joni wawo eyyi joni noon hokkumo yeru taw tan ko ɗuma kamma mbeɗa andi yewtere men tawata ko woɗɗoyi nden miyiɗa nadde ɗo tan gueɗe taw ko wawo tan dokka yeru helmere haɓe ganda ɗum ɗo kam woni mandel aɗa andi wawi taw ala fof ko firti kam haɓe ganda saabu mandel so wiyama mandel ko yaharne arta taw firtotako taw waylotako eyyi taw ɗum waylotako sa yi waw a wi wawi a wi wawti ha joni wawo ha joni koko heddi tan wawi eyyi wawdude eyyi wawtoyde eyyi wawtidde fof ko wawo arata eyyi aɗa andi ɗaɗol helmere kañum ɗaɗol helmere ko ganduɗa so tawi a mawni helmere nde artat sa famni ɗum artat sa ɓurtini ɗum artat kala sa habbi ɗum ɗe koko artat tan ɗum woni ɗum tagui ɗaɗol helmere ɗum tagui ɗum wiya mandel kadi aɗa andi famɗi wiya noon mandi tawi ko gotel hen gueɗel kala ko mandil wiyete so tawi ɗon heewi wiye mandoñ walla mandon kono ɗo kam ko mandon gonɗo ɗum ko mandon fof ko mandoñ kono hen gueɗel kala ko mandil wiyete eyyi so woni gotel eyyi eɗen dokki ɗum ni firo mbiɗen ko mandil ko terguel helmere guel feccotako taw e guel rondi firo walla mana sa wi waw tan aɗa andi wawo ko firti gueɗe keddiɗe ɗe ko ɗo helmere nde ɗo ko rendata ha wonta helmere ko nde wonno helmere ɓeydete ne jogui ko ɓeydata ɗum ne jogui ko ustata ɗum eko nandi hen de o noon mbiɗen ko mande fedde celluko wonande gollal ngal firlitaka kala gollal ngal firlitaka mande muɗum walla mandel mum ko de mbiya baɗal mumal ngal firlitaka eyyi ngal firlitaka mi anda so tawi mi jaabima namde maɗa eyyi joni min wona sen heeƴo ɗo jimmi ko bindana kam wawa bindinami hayso kelmi ɗiɗi galɗen wawtude eyyi tude eyyi wawtidde wawtitde eyyi wawdude wawi eyyi nda wawama wawama eyyi sa yi mbiɗa yiiɗi a windi kelme ɗe tan bayɗeniyam
anda kam ɗum ɗo ha joni ɗaɗol ngol kelme ɗe ɗe a windiɗo ma won kelme nayi ha na kelme nayi bindiɗa ɗo ha ɗo joni ɗaɗol ngol ala hen fof ko waw nani eyyi ngol wiya hara ngol arta yo waw nani waw nani waw nani ko ɗum min ko ɗum ɗo tan woni ko jinnomi hen famde so wiyama mandel tan joni noon ɗeɗo ko golle mumi ɗe pirlitaka taw ɗo koko firlita e sahaji mum ɗo ko firlita e sahaji ɗo ko firlita saabu heeɗi ko fof baɗal mumal ɗo ko baɗal pirlitagal to ko baɗe mume ɗe pirlitaka taw ɗum tagui ɗi jogo mafaca dewo ɗo koko firlita ko mbawakaji ɗi ko noon a jarama en jiiɗa natede heddigo ko golle mon onon windiyankoɓe ko en jiiɗa natede fewi mbaɗa ene fof ken kamin janggoɓe en mbara seeɗa seeɗa tan alay saago emin jiiɗi sen garti ɗo kalna amen toho taw alkulal tehgal holko ngal wonata e alkulal ɗugal holko ɗangal lombiɗo holno ngal wiite a faami e banggue cekirɗe ɗe e banggue cekirɗe ɓe ganda yimɓe kadi ganda ɗum baɗiniyam kadi anda ɗum no lombiri ni a haalnimi ɗo yimɓe gandi holko woni mafaca a faami ɓe gandi kadi ganduɗa ma ko woni baɗal mumal e baɗal pirlitagal hay baɗal pirlitagal men gaara hen sall jeeɓi aɗa andi waɗi ko mafaca waɗi mafaji on mafaca ko mani fedde celluɗo taw koko gollal ngal firlitaka mafa i ko mani fedde inde fedde inde sibu nagge ngeewo woni mani fedde inde nagge nge ngeewo ɗum noon ko gueɗe goɗɗo onon seeɗa mi ko noon ala ɗum ko ɗum ko noon a jarama no fewi e kadi on beltana ɗum noon mataw aɗa wawi waynade eyyi ko noon kannen ɗo windande men ha sagoɗo eyyi inchallah ɓe jaafoɓe gacca hakkille no fewi surtout ma kadi seereɓe yeeɓoɓe noɓe mbi no mbiɗeni tan toujours taw tan kadi kala tan kadi ko kaɓe jogui kaɓe ɓeyda hen aɓe mbawi kadi wallude en hen kadi kamɓene saabu enenne kadi ken janggoɓe surtout ma noon kam min woni ceerno ko Baba Hammat en jettimo no fewi kamɓene kadi en jettiɓe no fewi kadi e commentaire ñoɓe ɗoɓe mbaɗata e émission ngaji ɗi ɗum noon wadde Baba Hammat ha aljuma garowo so gueno ñawi saldeɓe inchallah eyyi Elimane a jarama no mbiɗani ko noon en jetti kadi Djiby Abou Dieng mo ganduɗa so golle ɗe peewi kadi kanko rewi caggal en jiiya garta ɗi waɗata ɗi foof ha feewa en ñagani Mamadou Ballo juɗe battane moƴƴe kadi en ñaguima dendagal yeeɓiyankoɓe men enen en etot tan ko kamɓe ballata hen holno fewirta kala hen koɓe jiiwi fewani walla koɓe jiiɗi addude ballal mabɓe hen yoɓe mbat commentaire e on saaha sen jii en janggen hen kadi woda ko ɓeyditiɗo ɗen so tawi won caɗele goni hen ɗaɓɓo hen jaabuji ko fate namde ɗiɓe jogo namdade ɗum noon mataw Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo so gueno ñaami assalamu aleykum wa rahmatullah